أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe caggal yettude allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawo meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha heedi e aljuma ɓennuɗo eɗen kalanno ko fati e ñawoje juma ha joni so allah haaji ko hen jokketen eɗen cakkitino haalde e gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe jiiɗaɗe e juma e hande noon so allah jaaɓi puɗɗortoɗen ko gila e gueɗe ɗe ganduɗa aɗa dagnana ɗum an neɗɗo o sa nani dagnanede hunde noon kone aɗa dagnana tan aɗa wawi wadde kono firtade aɗa yamira ma walla ko hunde ɓurde moƴƴude sa waɗi ala ene jeeya hen so tawi aɗa joɗino kuɗbinowo arani taw a yi yolde to yeeso maɗo eyyi sappeji ɗi on saaha taɓoɗa yimɓeɓe ɓenna jaaha cukkoya yolde nde eyyi ɗum noon ko sa nani ɗum ko taw almami arani taw o fuɗɗaki khutba makko eyyi ko hono noon kadi so tawi noon almami ari hankkadi ine harmi taɓade yimɓeɓe aɗa yaha aɗa fayi yeeso ala ɗum ma en kaale ɗum e gueɗe karmuɗe jeeya e ko hono noon kadi so tawi khutba o gasi almami khutbini ha gayni eɗen gandi ma en kaala e gueɗe karmuɗe ɗe haalde so tawi almami ine khutbina ine harmi so tawi almami khutbini ha o gayni haɗe juulu juulede ɗon haalde ɗon ala baasi wiide neɗɗo yo abboto walla ɓallo walla ar yeeso walla ya caggal en ko nandi hen ala baasi eyyi kono noon so tawi koye saaha khutba he kam ine harmi eyyi so tawi noon ine ɗum ko haade wurnede almami gayni khutbinde yimɓe darima walla ne gimmo ne daro haade wurnede sene wurne noon saaha mo wurnete o wiyama ine aña wonde ɗon ine haala ko walla almami sene natana juulu ngu ine habbira walla habbiri an a suwa habbiri taw aɗa haala ɗum ɗon ine aña donc almami so habbiri eyi ano poɗɗa ko rewde e makko poɗɗa ko sohdirde habbirde nde ndewa e makko kono wona wonde ɗon aɗa haala walla a toppito gueɗe goɗɗe ko hono noon kadi subhinde e suudde taw ko seeɗa walla astahfirullah walla la ilaha illallah zicre seeɗa tan taw aɗa suuɗi ɗum less so almami ne hutbina ine ala baasi kono noon wona ko saaha mo almami o hutbinte o foof saabu heɗade hutba o koye juulu juma he jeeya eyyi haysa nanta ko almami haalata ko heɗo tan sawtu o naata e noppi ma eyyi ɗum noon wona forcé ko ma keɗoɗa guila arwande ha wattande ala alay saago keɗoɗa hen ko ɗum waɗi noon zicre o kadi jogade kurus ma almami ne hutbina aɗa wirda omo hutbina aɗa wirda aɗa haqqille ma fof ne ko birdata ko ɗum foof aɗa haɗa ɗum eyyi zicre de hen seeɗa walla won zicre won adadu mo puɗɗinoɗa zicre de won limore wotere a gaynani taw ama imam fuɗɗima jokkita ɗum ɗo kadi koye gueɗe ɗe ganduɗa aɗa dagnana ɗum ala base wayno subhinde subhanallah en e alhamdulillah en e ko nandi hen kono noon ine harmi feñjinde dande dow eyyi walla aɗa jangga qur'an almami ne hutbina aɗa jangga joyi deftere ma aɗa jangga dande dow ine haɗa ine harmi ko hono noon kadi hutbinowo haddemo neɗɗo mbaɗowo ko fewani walla ne haala walla no woniri ni fewani o haalda e jomum e nder ko hutbinta ko way jomum yo fewnito no joɗirto ni walla yo accu ko taɓoto yimɓeɓe ko ne faya yeeso walla ko nandi hen ɗum kadi ine dagani hutbino o ɗum kadi ala base hadde neɗɗo wadde ko fewani walla wiide deƴƴu walla wiide neɗɗo wata haal walla ko nandi hen ɗum ɗon ala base e ine dagani hutbinowo
ko hono noon kadi jooɗiɓe ɓe ina keɗo khutba ina haalde maɓɓe ina harmi kono so tawi almami namdima ɗon jomum hunde on saaha jaabade almami o ina dagani jomum eyyi ɗum kadi ala basi eyyi so tawi noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe gañaɗe e juma ene jeeya hen koɗe jeegom ene jeeya hen taɓade ko e yimɓeɓe aɗa taaɓo yimɓeɓe taw almami jooɗaki taw noon wona kadi aɗa yi yolde aɗa yaaha aɗa uddo e yolde nde ala taw saabu yidde jooɗade yeeso jooɗoɗa ha juuloyannoɓe yahannoɓe law jaaha an gara tawa sappeji yeeso fof keewi aɗa taaɓo yimɓeɓe yaade aɗa daara lobbugel ngol aɗa jooɗo ko hunde añade so tawi almami arani taw eyyi so tawi almami ari kam hankkadi ina harmi eyyi ko hono noon kadi almami o so hutbaji ɗi wondude hen laaɓal wona ko waɗɗi ko ene yiiɗa o tawa noon o acca o wasa salligade somo hutbina haw gayno o fuɗɗo salligoyaɗa mo juulo ko hunde nde hunde añade eyyi hutbinde taw o alda e salligue waɗɗaki jogade salligue o koko yiiɗa kono noon wasde salligade nde kadi ine aña firti ko salliganade ɗum nde ine tengti ko hono noon kadi accude golle ñalawma aljuma ko hunde añade wiide aljuma a liggotako wayno ñemtinde nasara en kamɓe dimanche koɓe jagui ko ñalawma tedduɗo e mabɓe ɓe liggotako yahudiyankoɓe ko samedi woni aset ɓe jagui ko ñalawma tedduɗo an julɗo noon mbiya aljuma hankkadi on liggotako tan saabu ko ñalawma diine ko ñalawma juma waɗirde noon ine aña saabu ko wayno ñemtindeɓe ni so tawi noon gaccirɗa dawde aljuma o ko beele ha keblonoɗa juma o guila e lotgal ha ko nandi hen aɗa fofto tan taw wona wiide aɗa mawnina ñalawma o ha dawata ɗum ɗon ala base ko hono noon kadi neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo manam ko ceernajo walla ganɗo mawɗo yimɓe ina tugno e makko ina ñembamo e diine he o jooɗo ha noddinago adinno o noddine tan o immo o wiya omo nafla ɗum ɗon ine añana e makko omo ene añande o watta ɗum eyyi saabu ko rentade haade heddiɓe ɓe hankkadi jaggude wonde koko waɗɗi nde wonno neɗɗo so tawi tan wiyama ko ganɗo walla ko ceerno walla ko nandi hen won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ne daganimo ni o rentoto wadde ɗum haade heddiɓe jaggude wonde ko farilla saabu ko ɓuuri hewde hen jomum wiyata ko kaari waɗi eyyi ko hono noon kadi ine aña sukaɓe rewɓe ne jahata eyyi sukaɓe rewɓe ganduɗa ɓe ngala seyɗade eɗen mbawi wiide so tawi no jomum ne wondi e seyɗade manam ne yooɗi walla ne sinki walla ko nandi hen ine andi kam so yeehi ma worɓeɓe ma jarbuye heeɓ worɓeɓe e makko hankkadi ine harmi nde o yahata juma eyyi so tawi noon ɗeɗo gueɗe ine riwti hankkadi ine aña ha joni ine aña nde o yahata wadde debbo kam suka debbo walla ko nandi hen julde e galle muɗum ɓuuri moƴƴude debbo yo juul galle mum so tawi noon ko nayejo debbo nayejo naywuɗo mo ganduɗa worɓe ngala e mun haaju on kam ala base on ne yiiɗani nde yahata juma kono wamma suka debbo o so tawi seyɗade ala e makko omo andi o irtata toon seyɗade worɓe jiyetake ne jarribe e makko ine aña so tawi omo andi worɓe ne jarribe e makko ine harmi eyyi ko hono noon kadi ɗannade ñalawma aljuma caggal fajiri caggal zawal fajiri mbiyannomi so fajiri feeri kono zawal yontani taw zawal woni wayno 1 heure ni walla midi et demi saaha noddinteɗo noddinago adigo so tawi on heure yonani ɗannade nde ine aña landugal ngal ganduɗa ine fukka juma o ine hatma julde juma ñalawma aljuma fajiri so feeri tan hankkadi ɗon ha zawal ine aña kono noon so zawal yoni wonan neɗɗo mo juma waɗɗi ine harmi e makko nde o ɗannoto ɗandugal ngal ene haɗamo julde juma eyyi ɗum sen gari e gueɗe karmuɗe e juma ma en kaal ɗum eyyi ɗeɗo gueɗe woni gueɗe gañaɗe e juma so tawi noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ine harmi e juma koɗe jeenayi ine jeeya hen ko adi foof ɗannade en mbino joni ɗannade caggal fajiri ha hakkude fajiri e zawal ine aña kono so zawal yoni 1 heure yoni midi yoni aɗa ɗanno ɗannugal ngal ganduɗa ene fukka juma o ine harmi e ma so wona taw hunde aɗa andi to paaɗa to ma juuloy toon juma walla ma wirto wuuro mo ganduɗa aɗa wawa julde hen juma ɗo ala basi
walla gantu hebma sa yahani joni a wawata yaade walla sete mo jadata o yahan accuma koye sete jadata wona an o jogui décision o wona an watta décidé manam wona an o taƴata saaha jeeheteɗo ko sete jaduɗa kamɓe taƴata ɓe taƴi oɗon heure aɗa nde ala feere hankkadi aɗa wawi yaade ala bas walla koye auto he gonnoɗa eyyi guila subaka auto o heewi noon ko oɗon saaha te sa acci auto o hankkadi jahoyta ko jamma a janggat walla gueɗe nanduɗe hen hankkadi ha joni ko gantu eyyi kono noon ko an o tan joguiɗo auto ma walla an o joɗiɗo tan ha zawal yoni ƴettuɗa sac ma paɗa garage an o ina harmi e ma walla joguiɗo auto mum jooɗo ha zawal yona aljuma hankkadi juulu yoni presque jomum wiya ina ɗanno ko hunde harmude ñalawma aljuma jeeya ko hono noon kadi almami sene jooɗi ene hutbina wonde aɗa taaɓo yimɓeɓe aɗa fayi sappeji yeeso ina harmi ko hono noon kadi haalde on saaha ina harmi e taw almami ina hutbina wiyama hay neɗɗo sene haala wiide mo deƴƴu ina harmi saabu ɗum nelaɗo sallah sallam wi sa wi tan musidɗo ma deƴƴu andu an a boninedi e diine woni a waɗi belaɗe fittanuma kaalowo kam on haala mum haalaka ɓay mbiyaɗo deƴƴu mbiɗo yo deƴƴu o on e hoore mum fela kalannoɗo kam haala makko haalaka eyyi ko hay so tawi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nanata hutba o eɓe goɗɗi sappeji caggal goni ɓe nanata ko imam o hutbinta ko hay ɓen ina harmi e mabɓe nde ɓe kalata walla ɓe ganduɗa koɓe fatɓe ɓe nanata ni ɓe nanata ni ko imam haalata eɓe paahi hay ɓe ina harmi e mabɓe nde ɓe kalata kono noon wal iyas billahi sappeji meɗen goɗɗi caggal ɗi a yiyat imam ne hutbina yimɓeɓe ne jewta ko harmi ɓe goni e wadde ɗon eyyi ko hono noon kadi salminde jooɗiɗo walla naɗɗo e jama he almami ne hutbina aɗa salmina yimɓe woɓɓe naata tan jooɗo walla imam ne hutbina ɓe juula ɓe gona e salminde yimɓeɓe goto fof totta ɗum junggo walla assalamu aleykum walla ko nandi hen ɗeɗo gueɗe foof ina harmi hay ɗum aɗa haɗa ina harmi salminde neɗɗo walla ruttude calminɗo ni sana taw a ruttumo less e wallahi jofademo foof ina haɗa kono noon kadi neɗɗo isla wiya alhamdulillahi gona wiidemo yarhamkallah en ɗen gueɗe foof ko gueɗe kaɗaɗe saaha mo almami hutbinta o jeeya so almami seno hutbina way kono juulu natanama ni kala ko ina harma e nder juulu ne wayno ko ɗum harmi almami sene hutbina ni hutba o koye juulu he jeeya saabu on anduɓe wiyoɓe ni hutbaji ɗiɗi kanƴi lomti darɗe ɗiɗi goɗɗe ɗe juulu juma ko darɗe ɗiɗi e hutbaji ɗiɗi ɗi kañum lomti darɗe ɗiɗi ɗe ko hono noon kadi ñamde walla yarde en almami ne hutbina aɗa sappeji caggal jaltina ƴetta butelel ma ndiyam aɗa yara walla aɗa ñama ɗeɗo gueɗe fof gueɗe kaɗaɗe e aljuma jeeya ko hono noon kadi naflude on saaha almami ina hutbina an o gara aɗa nafla ina harmi e mazhab imam malik eyyi woɓɓe noon ne mbiya ina dagui woɓɓe ina dagnana ɗum ina kaala saabu miskina mo nelaɗo sallah sallam wino kaari immo juul darɗe ɗiɗi o eyyi waɗi o jooɗi nelaɗo wimo immo juul darɗe ɗiɗi taw nelaɗo ne hutbina sallah sallam eyyi anduɓe hewɓe mbi on yimɓe tumnota ko ɗon saabu o yinno ko yimɓeɓe ganda wonde kaari miskine o nanɗon ɓe mbatta e makko haqqille ɓe ballamo eyyi walla ko nandi hen saabu on tan yamira ɗum eyyi heddiɓe jamiraka ɗum won heddiɓe wonnoɓe toon e ko nandi hen walla on saaha kam so tawi ko mazhab imam malik kam saaha mo almami hutbinta o ina harmi naflude so nangue fuɗi ha fota fodde gawal ina harmi nafulude ɗon julde ɗon hono noon kadi caggal takkosan ha nangue muta ina harmi julde ɗon eyyi ko hono noon kadi yeyde saaha mo juma juulete ina harmi yeyde hen ina harmi hay golle sa yahani juma aɗay golle ma ka maçon walla ka ñooto walla ko wawi wonde foof a nani juma o ina juula dartin golle ma ɗe kala ko golluɗa ɗon ko pagguiɗa hen ko ina harmi te golle ma jogorani waɗede barke eyyi ne heewi noon ɓe jahata juma ne kippi golle muɗum tan boni yoni kam e wasde juuloyde wasde nottitoyade juuloɓeɓe kono noon kadi golle maɗe ɓayi ko kanƴe mbiɗa hanma juuloyde kanƴe ɓuranma juulugu
ha mbasɗa yaade ko ganduɗa ine addanma wonde fasige golle ɗe kam saɗiɗi ɗe moƴƴa kam dartina haɓe juula haɓe gayna kono noon andu kala ko pagguiɗa ɗon te hay sariya so tini ɗon kala jeeygu jeeyanogu ɗon sariya so tini firtat jeeygu ngu sellani aha ko hono noon kadi gila ko wiyete gabbigu en ha gueɗe patuɗe e jeeygu foof on saaha ine harmi ine haɗa ha juulu ngu gasa so tawi noon ko gantuji ɗi ganduɗa ine dagnana neɗɗo lundali juma o kodi 11 ine jeeya hen ɓakkere hewde wayno koye ndungu wonani tooɓi beddaji ɗi fof ko ɓakkere saɗa yaha juma o koye ɓakkere natata ala to dewɗa to ganduɗa moddata ɓakkere hankkadi ine so immade galle ma nokku ma faade juma to ala to dewata so wona e ɓakkere ɗum an ine aɗa dagnana nde dunnotoɗa juma o walla toɓo sattugo ha ɓurti eyyi sa nani ɗum noon wona toɓo tan simple ala taw toɓo ngo ne satti eyyi banggue foof ko ɓakkere eko nandi hen o saaha aɗa wawi lundade juma o aha kono so tawi nokkuji ganduɗa beddaji ɗi ko teliji waɗa yoga e cité ji ni walla ko nandi hen ɓeɗo hay sene toɓa jomumen nottoyde juma to eyyi sobo ngo noon wonno sattirta hankkadi aɗa dagnana ko hono noon kadi ñaw biyeteɗo jusam woni ñaw mo ganduɗa ko uuɓe waɗata ine taƴa ɓandu neɗɗo ine waɗa hendu ine lora yimɓe juuloɓeɓe eyyi walla ine raaɓa eyyi wayno corona en ko nandi hen neɗɗo so wondi hen oɗo ine daganimo ko gandu o heeɓi nde o lundoto juma o o ine wiya ni woto yah eyyi ko hono noon kadi wondude e ñawɗo aɗa wondi e jinnaɗo ma ne ñawi walla soko joom suudu ma walla soko ɓiye an o toppittomo a ñawani kanko ñawi kono noon ɗo ine daganima nde lundotoɗa juma o gona e toppitademo eyyi imam Malik ne haalani ne wiya neɗɗo ñawɗo walla neɗɗo mo ganduɗa woni koye mayde aɗa wondi e makko pour wondude e makko aɗa daara alhaali makko a toppito ɗum kadi ene aɗa dagnane nde lundotoɗa juma o mbasa juuloyde eyyi hono noon kadi ñawde an e hoorema sa ñawi aɗa dagnana nde lundotoɗa juma o eyyi wiyama noon hayso tawi ko neɗɗo goɗɗuɗoma ni neɗɗo ganduɗa o jiiɗa wona bamma walla nene ma kono ko musidɗo ma no fewi kono noon aɗa ene jogui ni toppitoɗo kono an o ɓuuri handude hen ko musidɗo ma lundade juma o saabu toppitademo alhaali ƴewtude alhaaliji makko aɗa dagnana ɗum eyyi ko hono noon kadi hulde sa juuloyi juma jawdi ma ne tilfo place ma ala mo gaccuɗa toon kala ne juuloyɗa aɗa andi koko wujjete jawdi ma tilfoto walla soko nayi ma e gonduɗa walla beyi ma baali ma aɗa andi sa yeehi wujjete walla ko nandi hen ɗo sariya ine dagnanɗa nde lundotoɗa juma o tilfade jawdi ma walla tilfade an e hoore ma guila e sokede ma aɗa andi sa yeehi aɗa wawi sokede hen won ɗaɓɓoɓe ma o guila e policier ɓe walla ko nandi hen walla ine haɗade yimɓeɓe jaltata kala jaltuɗo ko sokete ɗo saaha lundade juma o ine wodanma walla won dewowo ñamade nana toon taw kadi ka basɗo ala ko joɓirɗa aɗa andi sa yeehi ko jaggowoma ka coketeɗo saabu muɗum walla ko gadanowoma caɗele ɗo aɗa dagnana sariya wi aɗa dagnana nde lundotoɗa eyyi ko hono noon kadi sa yeehi ka jogoɗo fiyede walla ka batteɗo agressé taƴoɓe nan e lawol he sa yeehi ɓe mbawi wardema walla ɓe mbawi fiidema walla ko nandi hen ɗo kadi ha joni aɗa dagnana nde lundotoɗa juma o ko hono noon kadi neɗɗo mo ala ko ɓorgui neɗɗo kolɗo o ala ko ɓorgui ko suuriri awra makko oɗo omo dagnana kadi ha joni nde o lundoto juma o ɗum noon ine gasa taw ene hawno yimɓe kono ne wodno yimɓe ɓe ganduɗa ne mbasa yaade juuloyde dental saabu ala ko ɓorgui eyyi woɓɓe kadi taw ko wuute goto ɓe jogui soɓe guppima alay saago ɓe jooɗo ha o yoora ɓe puɗɗo ɓornade ɗum guila e sahabaɓe waɗino e sahabaɓe kadi hewɓe ko hono noon kadi ñamde ko wayno laaj eyyi aɗa ñaami laaj hendude nana heddi e ma ala ko guittirɗa ɗo aɗa wawi lundade juma o eyyi aɗa haɗani yaade nde wonno wiyama malayikaji yurmede ɓe jiiɗa hendu laaj te walla sa yeehi hendu ndu ine lora dental ngal
kala gueɗe ɗe ganduɗa aɗa wonde hendu ndu ganduɗa ne lora dental ngal ne heptima ɗo aɗa wawi lundade juma o kono noon tawde kadi ñaama ɗum e wonande ponnoɗo yaade juma te aɗa andi sa ñaami ɗum ne lora sa ñaami ɗum ne hanma yaade juma hankkadi ñamde nde ina harmi e ma saabu kala ko harmi laawol faade hen hankkadi harmat ñamde laaj harmani kono sa ñaami oɗo saaha aɗa andi koko fukkata juma ma o hankkadi ñamde nde ne harmi yaade galle musidɗo ma harmani ko musidɗo ma kono aɗa andi ko jaro sanggara an o ka jarannoɗo sanggara acci kono sa yeehi toon aɗa andi hendu ndu so ari e ma ne addanma yarde hankkadi o saaha yaade toon ne harmi e ma waɗi kala ko harmi laawol ngol ine nawma toon hankkadi harman e ma adan yaade toon nde harmano yaade to musidɗo ma harmani kono ɓayi tan aɗa andi sa yeehi toon addante wadde ko harmi hankkadi yaade toon nde e hoore mum ko ɗum woni ko sariya hadma taw wadde ñamde laaƴo aljuma ha taw aɗa andi ine fukka juma o ko hunde harmude jeeya so tawi a ñaami noon hankkadi lundade juma o ɗum ni koko waɗɗima ko hono noon kadi gumɗo mo ala ɗowowo o ala ɗowowomo oɗo taw omo andi kadi o wawa yaade kanko goto oɗo omo wawi lundade juma o ala base so tawi noon omo jogui ɗowowo ma walla omo wawi yaade hayso ɗowaka hono wumɓe hewɓe hande ni wumɓe yahoɓe jamma ne jeeloɓe e beddaji ɗi ɓen kam ina gandi to gimmi ina gandi to kotata to payi ɓeɗo kam juulede juma ina waɗɗiɓe wiyataɓe ɓe ngala ɗo walla ko nandi hen hay gumɗo goto tan ne jogui sawru mum ne yaaha ne naata e beddaji hayso ko ñalawma walla jamma walla takkiteli ne yaaha ne reeno otoji oɗo wiyetake o ala ɗo wowo hankkadi lundade juma o ine daganimo ala ko gumɗo mo ala ɗo wowo te o wawa yaade juma o kanko goto joguiɗo ɗo wowo walla ganduɗo kañum goto ne wawi yaade ɓeɗo alay saago ɓe jaaha juma ɓe notitoyo ko ɗeɗo gueɗe woni gueɗe ɗe ganduɗa ina dagna addana neɗɗo dagade nde o lundoto juma o wo amma julɗo kam jogui mo ala gantu juuloyde juma koko waɗɗi te neɗɗo sene anduno ko woni hen lundota ko juma o wasde yaade lundade juma kam wasde yaade jumaji tati wiyama jomum ko fasik e wonata wiyama ni ko kefeero wonata wal iyasu billahi te neɗɗo mo gonduɗa mo kodduɗa ayi aljumaji tati ne pawdiri o juuloyani juma oɗo hankkadi an o ine waɗɗi e ma nde kiiɗotoɗamo aɗa haɗa nde joddotoɗa e makko aɗa haɗa nde jadata e makko hay rendude e makko oto aɗa haɗa sona taw ko gantu kanko kam mi haalani haala makko taw an o jahowo juma o mbimi neɗɗo joɗiɗo aljumaji tati yahani juma oɗo ko fasige aɗa haɗa nde joddotoɗa e makko aɗa haɗa nde jadata e makko hay rendu e makko oto aɗa haɗa sowna taw ko gantu wo amma kanko kam somo anduno ko woni e lundade juma o lundata ko juma goto saga jumaji ɗiɗi saga ha jumaji tati te aljuma ko ñalawma moƴƴo ko ñalawma mawɗo nelaɗo sallah sallam wi woni kohowo lebbi ɗi woni kalifa lebbi ɗi ko lewru korka woni kalifa ñalawmaji ɗi ko aljuma o wi koye aljuma mam adama taga ko hen koye ñalawma aljuma mam adama rutti to joom makko koye ñalawma aljuma darge daroto o wi saaha goto nana e aljuma maccuɗo allah o ñagota ko allah haydara so wona allah hokkamo ɗum won manam soko minitaji walla soko heure walla ko nandi hen nana e nder aljuma kala ko maccuɗo allah o ñaagui allah hokkanmo ɗum anduɓe woɓɓe ne toɓɓa ɗum caggal takkosan hakkude takkosan e futuro anduɓe woɓɓe ne mbi seere ɓe hewɓe mbi ko toon woni kono noon ko allah andi wadde du'ade e ñalawma he foof koye hunde moƴƴere jiiɗa jeeya hebbinde julde e nelaɗo sallah alih sallam ñalawma aljuma koye gueɗe moƴƴe jeeya gueɗe ɓurɗe moƴƴude e aljuma jeeya e wiide subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa llah wallahu akbar lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wiide ni aɗa refto ñalawma aljuma koye gueɗe moƴƴe jeeya ko hono noon kadi janngude suratul juma ñalawma aljuma sa fini jangga simore suratul juma walla jangga qur'ana ko ɓuuri hewde kala ayaji bawɗe wonde foof koye gueɗe moƴƴi e ñalawma aljuma jeeya hono nelaɗo haalini sallah sallam ñalawma aljuma
ko ñande hen darde daroto gila subaka ha hedde takkosan ɗo woni to yimɓeɓe gimmitto ha to nangue jippinte ha cuɗɗo junggo mum foof mema nangue ko ɗo gandiji yimɓeɓe wonande ɓe gandiji mum fasata ɗo wonata e fasde ɗo yimɓeɓe tampata ɗo yimɓeɓe daroyta mo ine faaboɓe ɗo ɓe jahata annabi ibrahima pour yo faaboɓe on wiya ko hoore mum woƴi ɗum ɓe jahato annabi moussa o wiya ko hoore makko woƴimo ɓe jahato kaari ɓe jahato kaari kala annabi moɓe jeehi wiya ko hoore mum woƴi ɗum haɓe gara e nelaɗo sallah alih sallam kanko sakkito arde o wiya e jehen mami tefa noon onon foof hono no haaliri sallah alih sallam o haali hadis o wi ñalawma dargue kala annabi wiyata ko nafsi nafsi wiyata ko hooram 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 moƴƴi kam hooram moƴƴi kam illa ana sowna mino min mbiyanmi ko ya rabbi ummati ummati ya an joomam leñolam leñolam ngol leñolam ngol ay kanko tan woƴete e leñol makko ñande hen nde wonno kanko o hulani kono kullo o hoore mum woƴete eyyi guila subaka ha takkosan ko ɗo yimɓeɓe gimmitto ko ɗo bakkatuji ɗi peesete baraji ɗi peese ɗo goto foof mo toñno o ko ɗo yoɓete ɗo ɓe hakkude mabɓe ñawete joɓa jomum e baraji ma sa ala baraji so tawi a yenniɗo neɗɗo walla aybinima walla a haalino ko jeeyaka ko wonani e makko ɗo baraji ma ittete hokke so tawi noon a yooɓi yimɓe baraji ha a gayni hankkadi aɗa tooñi goɗɗo ko hol noon watte ko bakkatuji jomum a ƴettete waɗe e ma caggal takkosan o noon hakkude ɗon e nangue budde ko ɗo woni to taccoɓe sirade en taccata ɗo woni to naatoɓe aljanna foof natata yo Allah wattu en e mabɓe ko ɗo woni to naatoɓe jeygol natata caggal takkosan o e futuro eyyi ɗum woni sa daari joni hadaratul jumu'a mo tisiane en koɓe mbaɗata caggal takkosan aljuma oɗon heure woni heure mo yimɓeɓe naatoɓe aljanna natata on woni heure mo naatoɓe jeygol natata wal iyasu billahi an noon so tawi kala nde on waktu yonno tawatno ko aɗa jooɗi aɗa nodda joomma aɗa wiya allah allah ma walla aɗa wiya la ilaha illallah la ilaha illallah deweteɗo ala sowona allah deweteɗo ala sowona allah aɗa laɓɓina limanagal maɗa so tawi kala nde oɗo heure yonno ko ɗum mbiyannoɗa heure o so yoni ñande hen saabu sahaji ina ceedano yimɓe golle muɗum laabi ina ceedano yimɓe golle muɗum nokkuji ina ceedano yimɓe golle muɗum foof ina ceedano yimɓe ñalawma dargue ɗum waɗi wiye kala jama mo jaaɗa mo birtiɗa profite juula hen saabu jama o janggo omo seedanoma wonde a juulino e makko hay ko wiyete julde saɗa yaaha juuloyde iidi rew e ngol lawol saɗa arta ndewa e lawol gongol wiyama laabi ɗi foof ceedantoma ñalawma dargue ko hono noon kadi saaha o ina seedanoma ñalawma dargue golleji ma eyyi so tawi on saaha kala nde yonno tawaɗa an aɗa inna Allah ñande hen ɗum kadi ne wawi wadde wonde sababu Allah yaafoma walla yurmoma hay so tawi ko bonɗima ɓuuri hewde o nannuma aljanna saabu muɗum kono noon kadi nelaɗo sallah sallam ina haali hadis o wi dargue daratako tawa wonɓe e leydi ene mbiya allah allah ay ni o haaliri o wi dargue daratako tawa won heddiɓe e leydi he julɓe ene mbiya allah allah ay wadde ɗum ɗo joni ina hollira ha joni ko nanata caggal juma ñalawma aljuma caggal takkosan inde allah allah ne inne ne wiya allah allah on nelaɗo haalini sallah sallam ɗum kadi ha joni ko maale wonde dargue darata ko ñande hen te aljuma kadi dargue darato no wirani wadde koɓe mbatta ɗon hadaratul juma o ha joni enen mbawi wiide ko nafoore wonande aduna o foof ɓay ɗon ɗo ine waɗe dargue daratako kaɗe dargue darade ma yaaha ha gasa ɓe natta wadde ɗum wadde ha joni koye maale moƴƴe jeeya eyyi ɗeɗo gueɗe woni ɗe tawnuno ɗen e aljuma guila e juulu mum ha ko nandi hen e wadde en kaɗanɗo so Allah jaaɓi ha gartoyen konngol naaten kadi e juuluji goɗɗi ha joni sokoye juulu dental ma walla ko fate alma magal walla juulu ussitendu walla julɗe ɗiɗi dendinteɗe hakkude futuro e gueƴe walla ko nandi hen so Allah jaaɓi wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e ayaw meɗen Pindi TV eɗen jadanno to banggue caméraji to musidɗo meɗen Djiby Dieng wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh